Ande mi do wali la dende Njoya bani poftino Ande bernde hiri la dende Bernde hulani hirdiko ibeltino Kodo kanga So inara wenotako Kodo keudo dole Dilini ande buri madole fima tawa waitati Gili pidima toke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama Alami salaki konomi wawaru kudema kogeno foda Se fanteno bagal kondiam Iftota kusogeno fodani It go le chadele Gardu di mungurni maka fatani Uima dole fima tawa waitati Gili pidima toke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Mariama Ko ciftorɗa oɗo anduro kal ne heewi awa ne heewi aɗa mi ko ciftormi ɗo ciftorta junode mam téléphone de horom nden jiiɓi ɗum ɗo no watte galla men nde tadɗa ham ɗo jaltiɗɗa kam hen carrément on foti wonde aɗan fuka gaddi mam ɗo hannde quoi ɗe balɗe galle o heewi dillere seeɗa taɗa hiiri jippati awa wot kam adduɗen ɗo pour changer air seeɗa voilà est ce que leɗɗe uranma sona odeur belɗo mi weeli ha may wami min num jinmi ma min chaque jour ɓe yiɗi tan gona an stable mbiɗa haydara dérangement e aduna kimi haalima mbiwa min ko mbaɗandam aduna ko wallahi mon amour somi yoɓani min ɗum mi yaltorako sabu laccinam ɗiɗon haalaji kadi mi yoɓani jawdi min feccaka jawdi men feccaka mais andu mi jogui responsabilité mi jogui gueɗe keeɗon pour mi réglude ande yidde min e ma fuɗɗaki to sakana gasa awe ɗum kam wonko gonga andi kala no pilmi affaire o mi minat na kala chaque 24 heures mi minat yidde min e ma ey way a faami finde jibina skate mon amour s'il te plaît en wawi muusi fof e kala no wawi wadde aduna sabu Allah woti jita hakkunde min e ma walla heede en wawi wadde aduna fof andu min je serai toujours à tes côtés ah bon e ko muusi fof e ko wawi wonde fof toujours reste à mes côtés inchallah ɗum woodi ande no jiɗɗa wadde nete ko min mbiɗo haalata mi ñewat te hannde mi haalan ga hannde an ko Chine jaaɗa walla Japon ɗi cilmi ɗon bamde te jom haalnanima vertone kañum woni ɗo kañum reflectato mi wawa rokkude ma ko geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam iftota ko so geno fodani it go le chadele garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fima
gilli kadi giroɗanade maya Andiamo, madame di Villante. Sì. Kaw kono jinɗon jawten de Jam. ko jam kay Sì. Tasidi. ɓe ko woni ɗo e galle ko woni kay mi wayatni en kawan haydara humpaanima hen Koyno. kaw ko wayno andani nenam kadi haala mariage o Yo. E ara. kaw ni wa contente min kom cukalel tuksel mi wawa wonde e galle tan te ala goɗɗo pooha mette so wona nenam Ɗum man hamnino. minen o wawi dañde ko ɓuuri amen min mbawi dañde ko ɓuuri mum So daña. normalement foti dogde eko weeli amen minen kadi min dawa eko weeli mum min nde hen mi ƴeewi no wayi e Amadou ni fof probléme koye makko tan woni min noon ko Amadou wurata ko min mi wawa wurdude mi wawa supportude ɗum ɓayde noon an Allah ne waddi on jimmi tan ko jewtida e mo Yumma. kadi min konngolam hanki e hande fof ko goto ko mbimi min mi yiɗa ko mi yiɗa Hiɗa. min mi yiɗa kadi min holno jiɗirtuma mi anda mi meeɗa yiɗɗum Ɗon de hammini ñeyi ɓernam de cheikh. Kada yumma wi Allah no waddami yumma Allah waddani amen de. Yumma Allah am jogo rokkidirɗo e jungo. Yumma Allah rokkidir min kam ko kalam hen. Agam ala probléme. Ka bajarat mo. Pour le papa kam ala probléme mais pour le maman kam joni machallah. si ɗum kadi Aɗa sontuno nden kono joni machallah aɗa nafta kawma ɗum kay bonon internet e baaɗu ko koltuma ngu kam min kam ene muusin trop koltam ala caɗele a remi ɗum même rek inchallah am reglu ko mako halde nenam de Non. ƴena mbami fojde an hay ñamde mi ñamta haydara to mbami aybude ni wallahi te ɗum fotani wonde mino nanguiri kam ko cukalel dañde duuɓi ɗum fotani min ɗum calimi d'accord jirgel cuuɗi min kam muusi kam en tan andi yumma no fotni ko noon hakkille ɗum fof wallahi min ñama kawe maymun o yo bayam kes aboga ay acca mi yeɗa hen cukalel mi ala ngana hewde kaw de men yettoro mala duko mala haydara ala dugo ala tas wino façon kam non ñandere wonko addi ɗo tan waaji goto tan ɗum ɗon waɗi ange ɗi ange dow ange less no gandirɗa on heewi gani heewi woyi komo rokka ay mum oppu on kadi mi yaɓa kaw ka mawɗo kedi mawɗo to haalde ɗi haallaji e mawɗo an mo wiya mo wiyata kumba tan kewe kombo suusi hay somi suusama man heɓ man haɗa heɓ hay somi suusama man heɓ a suno ɗum fuuta wonko ɗo goppata ɗi ha bogge ɗo joñum ɗum ɓenna kayi wona bone ko nawre fuuta noon ko bone wadde e kaw kadi ala mo hore ngo ɗon ɗon no ko jom bunno min mbiri mi yahande mi acca mam kaw wattu hakkille ko kalanmami ko ala por momen ko cohluɗa min gui guil jimen needi maji ɓattani de wona ɗum min ko maire o tan kalde sogol kalde nena mi acca mi fofto ko seeɗa haali ko amadou ko haali ko yiyande o ko cuuɗi toxi non saɗa rokka ɗum sikki wona kam hay goto ala e gallo mbeɗa saɗa rokka ɗum wona e ñoon ala ma ala to needi kadi ko funde ka madi saɗa walla e sukko faami mbeɗa saɗa rokka ɗum ko yiɗi ɗum ɓuuri mi famde bammunoɗo o yalajo omo wiyata ɗon aɗa ɗo ɓi ko mi annda ɗum a anndamo kanko o anndama wiyatama noon hoto ma yiɗ wiyatama noon yidoga wasata ko bogos kadi min soydi ko wawi a majjan mi jiɗi tawi ko bogos tan yo jom min mbiɗe acca mon jawmo yo hucci seɗen tes ay mo gaddunoɗa o joom cum yoni kadi kaw joom cum ceekiɗo on so on jimmi noon omo ƴoƴi
koltungo am so serti ko fere so kanko ɓuuri on ƴoƴ so mi hallanimo so wona kanko wonta kam yo ƴettan yo yitti cirti bil gaddara seydi ma joom ange jo mor kono mo non welto gadi ko resete hala halde ko ala o ala problème bi e kumbu jew kumbu ko cuule tout seedi cuula ɓe belto suka mbay hokkede wonɓe mbi jiiɗa kay ko jiiɗi ko ɗum gaddata en comme Serie an jusqu'à une sa procureur en prison direct par là avec mineur fili zo prison kaso ala ya adana to be mineur ne welto kadi ko yeji be de sen jimna ngam walen do kono ne mineur kono ne mineur waddu ko fewa e suda mi waɗani ɗum kon koye juuɗe hen mbawi yaade ni mbero kaw woni juuɗe won gorko kadi toujours mbiɗa haalanma ɗum a yiwma réclamation ane ane dem suudu ma o ka wawa dem batarde yaade prison ngaji nelde battaje ne gele wawa ɗum de ay dara par 3 jours jaray 3 jours de wata yiwma ñan fof ko yinnuma yima debma jibinta min noon mi ñagaki ɗum allah gila somi jinmi so wori fuursam añu ko dewgol jiɗɗa walla jiɗɗa tan ko moftede bangade toppire famay kañum baɗam kawma yiɗi ko jam so tawi ko dewgal mbiɗa wawi mbiɗa hatta so tawi kadi ko sukaɓe rewɓe jiɗi ko aɗa andi mbiɗa andi allah ala wallahu ala hen ka tan kay dewgal to jodde ba mi ko ɗum jaɓata ɗum e galle min ƴeeɗa balle mi yahani femmo hoore nde allah hokkani waɗa kam mi jogo ko woni ɗo ko mi fonda ɗum e mi waɗa ɗawla ɗum ɗo de galle wa yo ummoɗon galle o jotta ko so mbiɗa ɗo tinata kam jam hami welda e baɗam o tan kasguel mam kasguel yummami adda ko mbaɗa ko jinmi ko o yiɗa ɗum o yiɗa nanggen ɗon on so tawi gueɗe kam haalde saɗa waɗa ɗum tintino kam wajoma hen kam gueɗe eyyi ko wawon to tan wajoma hen haalama no jarta hen ɗum sirde wonda nafio natti waɗi no wawi eyyi ɗo ko nafshot ɗo hay dara fa ummo ɗo a waɗa bone 5e pata basar so musi garta tari ɗum wona ɗon fenduma pata fof garɗuɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytade gilli piɗima to ko gilli kadi giroɗanade maria fiɗɗi to jehu maria ka fondu kanŋe mariama fiɗɗi to jehu maria ka fondu kanŋe mariama sohlnoma angol konngol wawan wasde konngol so wonnata par ce que gonɗo nder mais ɗum wona konngol duddude leydi ɗi heɓdidama baba an min noon jawten entre wona seulement babu e ɓiyum mais entre gorko e gorko voilà merci bisimilla mais min mboɗo yiɗi andude an ko gonɗa e wadde ɗo ko to pooɗa ɗum ɗum par ce que mi jibinma non hoɗo waɗa ɗum c'est parce que an jibini kam et puis aɗa wonɗo aɗa rokkami de certaines décisions mi gandanɗa sans namdade mon avis c'est quoi te min o affaire min mi ñagaki waɗaneɓe ɗum mi ñagaki ɗum Allah par ce que wonde baba premier wonde baba ko famdere ɓiɓɓe mum essaye andu ko woni hakkillaji ɓiɓɓe mumen tawa ɗumen hen funtidira ɗumen hen mais pas en impose ɓiɓɓe mumen on dirait que an gaddataɓe aduna pour kada halfa amen walla pour hollum Allah rokkani min pour ya halfa min ya kanko woni kalfi enen koye makko kalfindir mais ene ana wonano pour a halfa min o holkam wawa yettade ma holtam wawa yettade ma holkam wawa widema mais an tu m'oblige et puis probléme min e ma ɗum nawrani nenam ane nenamen karuno min tawaka min garani aduna ko onon gaddi amen ɗo e aduna o donc hande hoto wi an a woni ɗo a décide quoi que ça soit a jooɗe belentel ma aɗa waɗa ko welma et puis état probléme aji fof kadi mbiya kadi watta ɗum e nenam ɗum ɗo c'est pas juste minon nak mboɗo fanno façon baba goɗɗo taw wona ni mais so tawi comme ça min t'es pas mon père tu m'as juste donné la vie
anani te cette fois-ci mi wonando pour que mbaɗa waɗa ko jiɗɗa je suis là pour haalande min ko jinmi te an a ittata kam hen que ça soit clair mi ɓoyi respectude tes décisions et tes choix an aussi t'as le droit respectude mes décisions aussi mes choix a faami agasni voilà mi gaynani mais so tawi ɗum ɗo fof tu fais ça pour à cause hollitima confier ton entreprise et tout ça voilà créer entreprise ma nani mais ça ne veut pas dire que je serai esclave d'une chose que j'aime pas jamais mi wona esclave hay goto yettodema oɗum jogui a rokki kam inti mais wona o rôle pannomi ma wona o responsabilité pannomi an ya accomplir Mamadou aɗa jimi wiidema aɗa bonnidi bonnede aɗa bonnidi Mamadou min ko mbamama wona guiƴi so tawi ko guiɗi jiltoɗa yaha jiiloyɗa caabi noon a artirni kam Allah jarama jarama kono min hay sa artirni kam caabi hatta min jibinma ko mbamma ay tottiddem caabi e wasa tottiddem caabi hatta ko jimi ko waddu ɗum waɗat kadi ko mbimi ko waɗata waɗat ko mbimi ko waɗata ɗo e nder galle o waɗat mbiɗa noon a ñagaki Allah no mbamima ni wadde noon e ɓi par ce que ni wayataki jimmi ko so mbeɗa haaldema jimmi ko ya heɗɗa kalantuma ko ni wayataki mbimi he salamu aleykum heɗɗa ko kalantuma ko jimmi so mbeɗa haaldema de ƴet ɗum woppa ha jaga ha daña sukaɓe e sa dañi sukaɓe ko nden mbawata kono jinmi wiide ay décision ƴettimi e nder gallam mum ay ko mbimi ko hoto tampin hoorema so tawi a artirni kam caabi a eggi galle o a yalti galle o a yihi mbimama ko ɗum waɗat a mbatta miijaki un jour hay heɗum haalanma un jour ma ya he tu vas pas rester oɗo ay oɗo gurdam a wonta ɗo ha gas tôt tard ka jaho tu vas partir on gaccata ɗo minen Allah ya Allah no wawi min gaɗoma yaade ni mais mbaɗa andi an ñaguiɗa Allah ko jaaha gacca min ɗo heɗ donc gaccata ɗo ko fotani wonde hunde gandanɗa genre en welto ko jahata walla en panma ko jahatoɗa non an aɗa andi mi j'ai tout sacrifié pour la famille Allah kam wonnani oɗo famille tu m'as donné ton entreprise et j'ai géré ça quelque entreprise faut opportunité mais je fais ce qu'il fallait pour yo yettoyti hande ɗo mais an tu fait être toujours en peur dictature wonɗo ɗon wi ko ɗum ɗo wonata t'as pas Dieu papa a wona Allah ka neɗɗo parfois jogui droit surtout ɓinguel ma tawa ɗum e ko yiɗi funta ɗum e ko yiɗi hay sina sohlamo hunde funta ɗum mais pas obligé ɗum quoi que ça soit hande an tu sais que bien hay sino kam cuklel yeeso ma mais an an tu peux rien m'obliger haydara wa obligé ɗum sona so tawi mboɗo wela a faami donc min nak aɗa andi sa yi guinnane aɗan haala mbiɗen heeɗima par ce que déjà an a haali haala ka guila début par ce que no garɗa yamde mbiɗa en jewtani en tant que entre ɓiɓɓe babiraɓe jewtiten en tant que gorko e gorko ɗum waɗi guinnane aɗan haala mbiɗen heeɗima kono han jinmi wiidema Mamadou Allah jarama jarama kadi mi weltima e haala ma ka foof c'est vrai mi jibinani no mbiɗa wona bamma so tawi ko ni nomite Mamadou dimmi kay ɗum par ce que comme ko mbiɗa haala gorko e gorko ko haala gorko e gorko kalten ɗo donc an gonɗa ɗo ka parɗo mais il faut ko paama min ko min jibinmo kadi ni en mbami nede moƴƴiri no hande aɗani bonna foof parce que je me reconnais plus à cause Kadi. gonɗa e wadde ɗo ko kadi Mamadou aɗa min jinmi wiidema so tawi a woppi ko jeyɗa a tottori kam mi forcerami hen et min mboɗi andude pourquoi an a jogui amen oɗo pression alors que pourquoi pour quelle raison papa Soy, ça va? Ngorda.
seule. Mashallah. Bada? Seule. Ade. Wona. Allah miti. Morning kuru. Acuma wo. Ça va? Bada? Ngorda. Sel. Mashallah. Sel. Ana do hambe do yontete. Ngorda. Mashallah di. Mashallah. Ada nguli. Modum no wanda. Hande ha. Ay. Kene dun way fotade do. Bismillah ma way foccede. Ala amin. Mo di bi jam ko. Mo ke ñaan jom no. Comme tawtarta ko gele sukabe. Oui, Aɗan ɗo tan kawsoye ɓeydo yontede. kawsoye kadi yontan. Kawsoye bien kadi hejjiti fuu ɗaminaki hoodde. Musi kay pour ala keram kalas. De sumi yimo mumbe kam. Moƴƴe. Kum? Ala sedi fu. Aɗa sikki ko wona ko poni fur ko ɓuri heedde. Non, ne way tomi. Eyi kawsoye. O jalat ke. No ngorɗa tan? Gidan do. Aɗan ɗo tan? Machallah. Barka ma natti heewde complication ji. Sombi yima tan kay natti. Sombi yayi. Haala hon pour no yeeso mbeɗen ɗo jooɗi yeeso ma tan haala ko welma. Horo mijotdami par ce que min ɓiɗo ɓe dillinani min. Est ce que hayne ramata. No rawat kam accu ɗum noon tan. ɗum mi gemani ɗum en tout cas. Ma gem ma yiiri yitere ma. Mbeɗen foti en tout cas. Hey, ew, alors? Debbo hore sunni ɗon ko jom bunni. Kasi. Ande tampide. Aka ko mbaɗa ko mbaɗɗa ko hono mbayirɗa ɗum. Min a meeɗi huccidde aɗa finnde mi amu man meeɗa finnde a gonɗa hannde ko wonnima to gonno hannde kam mi wonani ɗo e gallo an hol mbiɗi a finnanmi ok kam hoto wattanmi mi yiɗa ɗum de Allah andi joni holno dañi holto dañton ngol koye ɗo ɓen bisuji ma gol fof tawata ko dañi ay heɓtude o heɓatto way ngatema ko enen gueɗe sa yiɗi heɓɗum tan heɓat ɗum o dañi o de kono kay nan ɗo yo sohlata fof mo tottuma ɗum wonani ɗum wonno oɗon jogui téléphone ay mo ɗañi fof pin naafiguiji ɗen kay ɗum wasema kaw so weeri kama dañima engam mi dañima ko santagiru ma inchallah yesunno jom bonno ok wonta heɓde joom e galle holgol ma fuu jom bonno wa Mamadou merde parce que mboɗo andi aɗa andi hey salamu aleykum hey merde ay an noon anda merde mbimami non merde non hoto yam merde mbimani merde mbimami et puis oppo mbeɗa haalat jaabo merde kadi moom haalanma gueɗe société o watta fawde hen koygal ma kadi ko mbimami ko wonata mbimami wonata ko mbimi ko wonata Subhanallah. anani Subhanallah. o wonde ko bondinede Subhanallah. ko heddema ko Mamadou. ko heddema ko Deƴƴu hunduko ma ko. anani merde Deƴƴu hunduko Mamadou. a wonta fawde toon koygal ma et puis ko mbimi ko wonata mbimi sa maayi sa wuur sa an andi a waɗata wonɗa bondinede an sa rentaki mo waɗa joni omo nawata mbo laakat Artir hakkille ma. omo nawata mbo laakat Artir hakkille ma. aɗa andi Subhanallah. Ko ɓi. amadou nanani ko hay ko Wona janana o wi ko wona bam makka nana. o wi ko wona bam makka caabinini entreprise nen caabinini o addi
e noon gartillugol makko caabigol noon Allah jarama o jarama min holko Mamadou way sana bonnandem société haydara ala ko way toon haydara ala ko way toon haydara kadi mbimi désormais à partir de hannde koyngal makko gonta toon fawde momo hokki instruction à partir de hannde momo yewtide ɗum e miñel koyngal makko wonta toon fawde kadi mbimi ko waɗat ɗum oto tampinoore makko min hayso artirni kam caabi hatta min ko ɓiyam kon tey ko ɓi a wawa soɗade ɗum mbimami tey komi ñaguiɗomo sabi lew rasul tey yannomi ko min ko artir hakkille ma ganda o ko ɓi o jimatama hawma ko an jimatama ko jiɗɗa o waɗa ko ɗum o faɗata kono noon ɗum foy wayde noon woto liggorto doole an wondi probléme min ƴeew hoddiɓe ɗo hay goto ala ɗo ko min tan e ma e ɓesgu men jalta ɗo joni wiya nder galle makko wonno min jinmi wiidema artir hakkille ma ko mbaɗanmi ko sukaɓe fof ɓiyam men foti jooɗade ɗo e yeesam min jooɗo yam min en huccireede en wiyan komi garɗa haaldude ma gorko en tant que gorko rutto wiyam min mi ñaagaki anani Allah ɓi mi wona no mbaɗa e men ni mi wayno ni sukaɓe min mi wona min non so wi noon ko jumɗo kono woto umma ani salamu aleykum ay Mamadou ay heɗum haalamma ay Mamadou juumani Mamadou kala ko waɗɗo aɗa wela mbima Mamadou ko an jaggat ɗum jungo Mamadou ko an jaggat ɗum ɗo jungo Mamadou kala ko waɗɗo e nder gallo tata kan wela an onon ƴetti ɗum opposition mo Mamadou woni yam o meeɗa waade yam ni Mamadou ɗo e nder galle kala ko mennomi tracé kala ko mennomi wiide mo waɗi kala ko mennomi décide ɗo e nder gallam ɗum on ko wonat mais c'est dernier tala an e hoorema mbima mimi natti famdemo par ce que ko an mbimi ko an wimo ni ɗum ɗo ngal ɗo cuusal o meeɗa ɗum jogade ɗum ko an hokkimi ɗum ko an fewjiɗe makko ɗum ko mbimanmi ko noon ko ɗum woni ko wonata ma woni mbimi so tawi o wuuro o maayi affaire o mbimam heɗum haalanma so tawi o wuuro o maayi affaire o wonat a faami so wuuro mbimi affaire o wonat affaire o mbimami wonat min aɗa ñaagui Allah mi jooɗo wimo mo so bamma haali wotere hen mbimi an wimi noon ɗum ɗo ɓiyam meeɗa waade yam ni min ɓiyam meeɗa waade yam ni ɓiyam meeɗa waade yam ni ɗum ɗo fof anat jeeya hen kono noon ko ɗum waɗat de a tooñi kam ha inchallahu ɗum waɗat ko ɗum waɗat tan walla jalton gallam gasi ko ɗum tan ƴeewa noon ko ɓuran mon hen mo gonno ke fontade ɓuran amen famodirndema ande bernde hiri ladde nde bernde hulani hirdi ko beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giɗo danade Mariam